Oɗon ketto radio Dingiral Fulɓe. Mi arti yewtidde e moɗon ɗo kadi min Bambo. Yewtere pulaagu nde ngowɗen yewtidde ñande fonde. Nde ɗo tufnde ko Ilo Yalla ɗi jaaje hoɗanteno ɗum e jamaanu Ilo. Njiɗɗen yewtude ɗo kono jibinira. Ilo Yalla ɗi ñande jibina, o funta koye Caamaaba. O jibina ko beetawe aset. Nden yehi haa beetawe aset, yumma ko naati suudu. Wi reedu muɗum no muusa. Yalla ɗi jaaje hono baam makko o heɓi ɗo damal suudu ɗo e jooɗi. Omo jogori jibineede kanko Ilo. Nden yumma o jibini mo, jibini Caamaaba ba, yumma o hoote joomum, immaaki ɗo lelinooɗo kañum. Yalla ɗi jaaƴi yotti naati suudu ndu. Kono baamum Ilo, o tawi Ilo no jooɗi ko neɗɗo, o tawi Caamaaba ba no jooɗi ko Caamaaba. Anndi haa e ñalngu hannde pullo e subaka fof fini ne yiɗi yiide Caamaaba. O jooɗi o yetti wutte makko kanko Yalla ɗi jaaƴi. O rekni Caamaaba ba o waɗi o soomi ɗum e nder wutte makko he, o immi o yalti boowal. O noddi maccuɓe makko ɓe ngari. O wi mahane kam ɗo tata haa ɓura neɗɗo darnde. Tata ka mahaa ɗo hakkunde galle ɗo haa ɓuri neɗɗo darnde. Tata ka ɓe laalti ɗum haa feewi. O wi ngadde keddam, mbaɗoɗe nder tata he haa heewa. Ɓe ngaddi keddam waɗa e nder tata he. O wi ɓe njehe. Ɓe njehi. O joli o waɗi Caamaaba ba e nder keddam ɗe. O arti Ilo lootoyaama haa laaɓi ko ɓinngel keccel. Yumma o ɓe ngubboyi ɗum ɓe ngarti. O wi maccuɓe makko ɓe, kala nde laroɗe ngarti, ƴeewe le'e tati keddam tupponto nder tata to. So jamma ari wurnay arti, ƴeewon le'e tati keddam tupponto tata to. Kono haalanaani ɓe ko woni to. O wi ko yo keddam ɗam waɗe toon tan. Ñande Ilo Yalla ɗi jibina, ko aset, weeti subaka nayi maɓɓe ngoori. Nden taw ɓe njogii ko kolse jeeɗiɗi, eɗe mbarkini kono ko kolse jeeɗiɗi Ilo Yalla ɗi jogii ñande, Yalla ɗi jaaƴi jogii ñande Ilo Yalla ɗi jibinte. Kolse jeeɗiɗi ɗe ngoori, janngo heen ñande o jibinaande, janngo heen kolse jeeɗiɗi ɗe ngoori. Ɗi njofde kolse jeeɗiɗi goɗɗe ɓe nganndaa jeyɗo, hay goɗɗo wiyata kam jeyi. Ɗi ngoni 14. Fabi janngo heen ɗi ngoori, ɗi njofde 14 goɗɗi, hay gooto anndaa jeyɗo. Maleede Ilo nayi nde fuɗɗii ko ɗo. Subaka fof so ɗi ngoori, eɗi njofda e hono majji en, tawa ɓe nganndaa jeyɗo, hay gooto arata wiya ko kam jeyi. Ko noon Ilo Yalla ɗi woori. Caamaaba ba ina e nder tata. Subaka fof keddam na waɗee toon, kikiiɗe fof keddam na waɗee toon. Haa Ilo Yalla ɗi woori noon haa duhi. Haw humana dewgal gadanal. Baam makko faye maayde. Yalla ɗi jaaƴi. O noddi Ilo, wi ilam, Ilo wi mbo naam. O wi ko mi maayo. Kaa ɗo tata ka njiiɗaa ka, woni toon ko mawna, ko Caamaaba. Hay gooto woto haalan ɗum ko woni to tata to. Kono subaka fof yo ɓe mbaɗ toon le'e tati keddam, jamma fof yo ɓe mbaɗ toon le'e tati keddam. Ñaamata ko kosam. Hay gooto woto yii ɗum e yitere muɗum, surtout e debbo. Hammadi Ilo wi mbo aha. E Ilo wi mbo aha. Yalla ɗi jaaƴe baamum Ilo o maayi. Oɗon ketto radio Dingiral Fulɓe. Nde Yalla ɗi jaaƴe maayi, Hammadi Ilo resi debbo. O wonde e debbo he. Jamma e subaka keddam ɗam na tuppee tata he, kono hay gooto anndaa ko woni toon. Ombo wonde sehil makko jaawando gooto, kanko Ilo Yalla ɗi. Ilo Yalla ɗi noon ina famɗi koyɗe nder wuro no feewi. Anndi ɓinngel so jibinaama alaa koyɗe, woni ko hakkunde yummum tan e baamum, so taw ko fulɓe miɗen ndaarndoroo ɗum na jogori wonde jaarga. Ɓuri gulɗo koyngal de. Radio Dingiral Fulɓe. O addi debbo o woni ɗoon haa huunde juuti. Omo wonde jaawanɗo gooto ko sehil makko. Jaawanɗo o kañum ko jiilotooɗo. Ina yiiloo wuro. Yii toon ceemeedo jooɗɗo debbo. Ceemeedo o noon na waɗi sifa. Sinno wonaa so mi sifiima sifa o jooni ma dañɗo cagata pullo jogii hono on debbo jamma e ñalawma ɓe mbatta haɓde. Fawa ɗum kiite mi sifotono debbo o. Jaawanɗo arti wi mbo Ilo mi yii debbo jooɗɗo to nder wuro to. Ilo wi mbo min de nde baaba maayata wiyaano yo mi res hay gooto so wonaa oɗo mbo resanimi o. Jaawanɗo o tikki woppi galle o. Haa timmi balɗe tati, Ilo na laakna jaawanɗo o, jaawanɗo o arti ɗoon. Ilo wi mbo aan kam ɗo ngonnoɗaa, o wi min lettiri haa ɗi mi anndi a yiɗaa kam, mi woppete. Ilo wi mbo ko woni? O wi aan eɗen ngondi. So mi haalaniima ko njiɗmi a waɗataa ɗum wonaa gilli. Ilo wi mbo hol ko woni maama jaawanɗam? O wi njiɗmi ko ndesa oɗo debbo pullo mo mbimi o. Ilo wi mbo baaba wiyaano yo mi res goɗɗo de, o wi kono min ndesiraa mbo sabu gilli hakkunde men. Ilo wi mbo eey. Jaawanɗo o yehi wi debbo pullo o aan Ilo Yalla dina yinma no feewi. Anndi jaarga debbo fof biyaaɗo jaarga ne yiɗi ɗum weltoto. Haali ko pulaar. Jaawanɗo o woppaani dewgal ngal haa huma. Debbo o adda, nde debbo o hurti, Ilo Yalla ɗi jaajana suudu debbo muɗum jeewoto. Omo hersa yaltude e suudu debbo jeewoto, o yaha to lembel to hakke gacce. So yehi haa jenngi, jaawanɗo wiya mbo ar njaaden gaay. Dingiral Fulɓe. Ɓe njalta, ɓe njaha to suudu lembel to. So ɓe njottiima, ɓe njeewta huunde juuta, jaawanɗo wiya mbo jooni koy mbaalen jam, Ilo wiya mbo so a yehii tan mi yahat. Balɗe tati, omo funta mo eɓe mbaalda to suudu to, haa Ilo woowi debbo o. Watti lelaade to. Ina waɗa jonta. Nden Ilo woowi debbo o, haa waɗi sa'a gooto feccere jamma eɓe leli. Dingiral Fulɓe. Debbo o wi min de Ila addam kono a yiɗaa kam. I lettiri mbo ko woni? O wi gila ngarmi ɗo jamma e ñalawma. Miɗo wiya ka ɗo tata keddam ina tuppee toon jamma e ñalawma. Aɗa sali haalande mi ko woni to tata to. Te debbo fof woni e galle he, e gorko fof woni e galle he, ene anndi ko woni e tata he. So aɗa yiɗi debbo, so a addi ɗum e galle, a haalana ɗum ko woni e galle. Ilo wi mbo ko woni gaa ko hay gooto anndaa ɗum, so wonaa tawi ko baaboyam walla min. Te mi haalanta ɗum hay gooto. Debbo o tikki suuti. Tefoyooɓe njehi. Debbo o wi jaawanɗo o min Ilo nani addimi. Won ko suuɗimi e galle mum. Kaa ɗo tata jamma e ñalawma keddam na waɗee toon, debbo makko jeewo o na anndi, yiɗɓe makko na nganndi. Min omo sali haalande mi, haa ɗo haalanta kam sirluuji galle noon mi yahat. Jaawanɗo arti wi Ilo haalan debbo o ko woni e galle, so neɗɗo addi neɗɗo e galle, haalana ɗum ko woni e galle. Amma Ilo wi mi haalata. O wi nden noon o artata, Ilo wi mi yaafi maamam. Jaawanɗo yehi sali haalde ɗum. Wi debbo o, Ilo wi ma ya artu kala ko waawi wonde e galle he. Sa namnima ɗum no waawi haalande ma, anne arkoode tan ko debbo waawi namnade gorko muɗum ko taari yimɓe tawaaka. Sa namnima mo tan o haalante. Nden debbo o arti. Alaa fof ɗo namnoraaki ronki yo Ilo haalan ɗum. O jogii manière wootere. Waɗde feere haw yuurnano hoore makko tawa o haalanaaka ko woni ɗo. Nde laroɗe ina njaha, nde laroɗe ngarti fof, subaka le'e tati ɗe tuppe heen, kikiiɗe le'e tati ɗe tuppe heen, subaka ngol le'e ɗe ngarti. Ketto radio. Omo rondi heen laal gootal, kanko debbo lembelaajo o, omo yaara seese. Ɓeen njaylo jottiiɗo fof tuppa laal muɗum yaha. Nde o fotata yottaade tata ka taw ɓe ngoɗɗoyi. O yotti tan, o tuppi toon keddam ɗam, o hippi laal ngal, o diwo dare maggal, o yuurni tata ka. Waɗa caama ba noon ko yiide debbo. Nde o diwo dare laal he, o yuurni tata ka, gite makko e gite caama ba kawri. Nde caama ba luuri, nde ba lawñite tata he wonno taw ka mawni haka heewi tata ka. Tata ka waɗi ko eƴe nayi. Heen alluwal yaniri funnaange. Ngal alluwal yaniri hirnaange. Ngala yaniri cahal, ngala yaniri ɓaleeri. Tata ka fusi. Caam Abba yalti e tata he darni daande fay geeƴ. Oɗon ketto radio Dingiral Fulɓe. Yimɓe fof kuli. Ilo nden luukaali luuki. Ilo Yaladi dogi yalti rewe Caam Abba he. O wi Hammadu yam fadam. Caam Abba jaabotaako na doga. O wi Hammadu yam fadam. Caam Abba jaabotaako na doga, eɓe pay geeƴ. Ɓe ndogi ko subaka wonno gila cubbude subaka haa naange hoore. Caam Abba na darni daande omo rewi heen. Caam Abba are geeƴ. Ba yotti ba yoole ndiyam. Kanko o waawa ndiyam, o yotti o dari. Caam Abba yeeƴi mbo, wi mbo ilo miñam debbo bonni galle ma. Won sirluuji gorko jogoto. Woppude daande debbo ɓuri haalande. A rewi debbo haa bonni galle ma. Illo dariima ɗoon ko gila subbuli subaka haa Caam Abba doganno haa sallifana. Illo dariima ɗoon haa alaa sara yoni. Jawdi ndi o fagginoo ndi fof. Jawdi ndi fof laawi. Ɗi njaaɓani maayo geeƴ, ɗi mbatte daasol Caam Abba. Hay wooto heddaaki e aduna. Ɗi ngari, ɗi tawi Ilo Yaladi ne jooɗi. Ɗo Caam Abba naati ɗo, yottiinge fof yanata koye ndiyam muta. Yottiinge fof yanata koye ndiyam muta. Gila alaa sara ɗi kiiri yoolaade. Ɗi mbaali yoolaade. Haa silin janngo heen, hedditi han kadi ko naggel arana doga tan yotto yana e ndiyam, nayi njehi haa laaɓi e nder ndiyam. Gila oon waktu haa e yawmu hannde, so a yii nayi ne njana e ndiyam, so nagge yiniima haa ɓooyi seeɗa, ƴeestoto haa keeci muɗum yalta deerto e ndiyam. Ilo ne jooɗii ɗum fof, Caam Abba sukkiti. Wi Ilo miñam, Ilo wi mbo naam. O wi sinno wonaa ko feere debbo waɗi ndaani. O wi mbo aha, o wi haaɗi enen njiidi yumma e baaba, o wi mbo aha. O wi kala ko iwe ma aan Ilo haaɗi aan Allah wan ma ko neɗɗo min na waɗi mi Caam Abba. Kala ko waawi iwde e maaɗa haa aduna firto, waasata kosam, waasata nagge. Haaɗi noon a rewi gilli debbo o, haa debbo o fuuntiima. A woppaani daande mum gila adan haa yii kam min waɗam ko debbo yiide mi. So aduna juutoyi, ma dañ ɓe njiiduɗaa, tawa joomum en ko waasɓe ngalaa nayi, kono tigi aɗa jiidi e mumen. Ko batte o debbo waɗi ɗon, sinno wonaa ɗum mo njiiduɗaa fof waasata nagge. Kono mami walle ham ilam, Ilo miñam haa keɓa nayi. Radio Dingiral Fulɓe. Demba Haara Geddam, Demba mo nayi ngañaani. Karlaaɗi kawaaɗi kadi mi ɗaanaade, kam mi Demba njafti ɗaanaade jammaaji e toomi. Pullo Ba. Nden Caam Abba haalani ɗum Ilo Yaladi. Yehi haa naange ndaari haajaade e hoore. Caam Abba yalti e maayo he. Ari tawi Ilo ɗo jooɗi ɗo, Ilo miñam, Ilo wi mbo naam. O wi mbo ar njaaden min, so mi ardiima kala ɗo paami nayi ndewat heen. Hakkunde ma ɗo e tampude yaadu, ko yalti fof ɓam. Ɓe njalti e maayo he, ɓe pokkiti, ɓe cawnondiri, nayi ɗi njalti e maayo he. Lappol ne darii tan, iɗi ndewe maɓɓe. Gila sallifana haa alaa sara, taw Ilo ko maayɗo heege, Ilo wi Caam Abba Hammadu yam mi tampi. O wi sa tampi Ilo miñam, ko ɗum ɗo dokkatu ma mi e nayi. Ɗo ndariɗaa fof ɗo ɗi ndaroto, ɗi njaltata hankadi. Kono ko yalti gila sallifana haa futuro, ina waawi sa mofti ɗum ɗo ma dañ nayi. Caam Abba rutti naatti e maayo he, jaltunooɗi ɗi Ilo ɓami ɗum. Ɗum woni nayi Ilo. Ndeen nde o jibinaa nde, so ɗi ngooriino, ɗi njofdata koye hono majji en. Nde ɗiya naatti e ndiyam he, keddi ɗi njalti hankadi ko ma nagge makko tumba tan jibina gooto. Ko noon o woniri. Kala no miijori ko noon nayi mbaɗata. Haa o heewi nayi tep, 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 tep. Debbo o, o seeraani ɗum. Ɓe leli jamma. Debbo o wi mbo Ilo onon ne, holi waɗa mooɗon e nayi? O wi minen waɗa men de ko sutteede loosol kelli keccol. O anndi ko ɗum woni waɗa Ilo eno deƴƴi. Yehi haa weeti subaka. Haa ndun lewru maayi. Lewru wondu dari. O wi letti mbo yaa galle baa makko, mbo yiyoya mbo yaa njillu. Illo wi mbo wallahi ne moƴƴi so neɗɗo wina yaa galle mumen ne moƴƴi. O fini subaka o dawi. O yetti galle baam makko. O noddi Hammadi mawniiko e Samba mawniiko e Demba miñiiko. Nde naange muti. O wi Hammadi mawnam, Hammadi wi mo naam. O wi mi yiiti waɗa ilo en. Alaa ko addi mi ga so wonaa haalande on waɗa o. So mi hooti, so nduu ɗoo lewru maayi, lewru wonndu dariima, daña e mooɗon garɗo wiya ari ko yiide min. Waɗa feere mbele mi sutta mbo loosol kelli keccol o maaya, mi rona teŋam na heewe nayi. Enen ne ngadden ken ful, ɓe mbii mo wallaahi jooni kay min nani. O woni ɗoon haa ko wonannoo njillu, o hooti. Ndeen o hooti, nduun lewru maayi, lewru wonndu darii. Hammadi mawniiko uni sasa muuɗum haa heewi njoorndi, wii no yiyoya keynum e banndum debbo. Ndeen o wii omo yiyoya keyniiko e bandiiko debbo. Nde o yottii, o tawi wambaaɓe ina ɗo galle ɗo ngari ñaagaade Ilo Yaladi. Kanko keyniraaɗo. Ñande o waali ɗum yehi haa naange muti. Wambaaɓe ɓe nanngi hiirde Ilo Yaladi. Ɓe mbiya mo Yaladi Jaaƴe, Samadi Jaaƴe, Tiwalli Jaaƴe, Helleeri Jaaƴe, Tummuure Jaaƴe, Makaña Jaaƴe, Aliiɗi Jaaƴe. Yaladi Jaaƴe woni baban Ilo Yaladi, aɗa yela e yele yele, aɗa daña e dañe dañe, aɗa oora e jaabi jaara, aɗa jofta e jaaɓal gannde, aɗa fuunoro nayi Alisu Ali Gidali So Pullo Tooro e Madina. O wiya wambaaɓe bisimilla mon. O wiya keyniraaɗo o bisimilla mon. O nanngi ngaari ndun nayi o wara keyniraaɗo o. Yehi haa yimɓe kirti. Hollaama suudu waali ɗon. Keyniraaɗo o woni ɗon balɗe tati. Wii Ilo Yaladi janngo de so Allah jaɓii mi hoota. Ilo wii mbo alaa anne, ngonen ɗo njeewten taw jooni kay haadi mi arii mi yii o. Hankadi mi hootat so Allah jaɓii. Kanko alaa ko addi mbo so wonaa waɗde feere mbele omo memtina Ilo Yaladi waɗa o, Ilo annda. Ɓe mbaali ɗon yehi haa jamma jenngi. O yalti kanko keyniraaɗo Ilo o. O soorima ladde. Omo ndaarta loosi kelli. Radio Dingiral Fulɓe. O ari kelli ngooti na darii na wilti na waɗi loosi loosi. O taƴi heen loosol gootol. O ari haa ñaande dow laawol so dawi ɗo rewata ɗo. O ubbi ɗoon kellol ngol. O hooti o leli suudu makko. Ndeen o waali ɗoon haa weeti subaka yimɓe kaciti. O wi lettiri jooni de mbiɗa waɗa feere dawde. Ilo wi mo haa? O wi wallaahi. Ilo wi an noon a waɗan min yeeween. I ɗum noon jooni giƴam hay sinno woni mi bulsimani min ko mi gartoowo. Yaa tan miɗo salmina ɓe lettiri bajo no jooɗii ɗo diwre hakkunde galle. I debbo o wi mbo neɗɗo ara ko banam debbo, banam gorko. Moƴƴa e muɗum nde ɗo moƴƴere. Hay bulside ɗum a watta. Nda Hammadi mawnam sasa ma yaa laawol. Ilo wi alaa nden kay addu sasa ka mi bulsam. O hokki mbo sasa ka. Ilo watti sasa ka o rewe muɗum, o wayni o fokki. Oɗon ketto Radio Dingiral Fulɓe. Ɓe ngari haa ɓe tolni ñaande nde. Ilo ɓenni anndaa ɗo ko ubbi ɗon, kanko ari omo anndi ko ubbi ɗon. O turi o ubbiti loosol kelli. O sutti ngol Ilo laabi tati no neɗɗo mbo tinaani. Ilo yeccitii mo, "Ii, aan kam ko ɗum woni?" O wi, "Mbaar yanaani e ma?" Ilo wi, "Yani kay." O wi, Ilo yo mi yi ngol loosol ni. O holli Ilo loosol ngol, Ilo wi mo, "Ɗum ɗo noon ko waɗa men, ɗum kay ko loosol kelli." O wi no, "Haa?" Ilo wi, "Haa, ɗum ne giƴam kala e amen cuttaaɗo ɗum ɗo maayat." Ilo wi, "Ilo nden kay nda yoɓ." Ilo wi, "Alaa, aan haadi wona waɗa mon, hay so mi yoɓtiima alaa ko bonnan ɗum. Nda sasa ka mi haaɗa ɗo." Ilo rokki mbo sasa ka rutti kanko o ɓenni. Yehi haa ñalawma gasi. Naange muti. Yimɓe leli, Ilo no yonta suudu bani ko debbo to ɓe naati ɓe leli. Yehi haa jamma jengi. Ilo Yaladi wi debbo pullo o, "Min noon hannde Hammadi mawna nan ɗo memtini mi waɗa amen. Alaa kaalanɗo mbo waɗa o so wonaa aan. Ngati min so wonaa aan hay gooto mi meeɗaani haalande waɗa o. So wonaa tawa ko Hammada." I debbo wi mbo, "Aan kam a gaajoto aɗa wiya aɗa fawa mi nde ɗo bonande. Min de miɗo mooli Allah e Nelaaɗo muɗum no debbo bonɗo watta ni haala jamma moƴƴaani." Ilo wi mbo, "Woppu haala ka, haala jamma moƴƴaani." O wi alaa, min kay mi woppataa ɗo, wiya aɗa fawa mi nde ɗo bonande. Ilo wi mbo so taw tan na laaɓi ko aan haalani Hammadi mawno. So taw tan jonngo na woodi, pasiraagal na woodi, kala mi anniya joganinoɗaa mi heen, yaa ado mi yiide anniya o. Debbo pullo wi so Allahu aamini, taw tan ko min haalani mo, anniya fof joginoomi heen yo Allah hollam. Min kay aɗa anndi mi haalata. Anndi neɗɗo na waato ko na wara ɗum. Nde yehi haa jamma jenngi, debbo pullo o hejjiti hoore mum no muusi, anndaa ɗo muusi en ndi haaɗe hoore mum. O tappi Ilo Yaladi hello, wi lettiri Ilo wi mbo naam. O wi min de hooram nde no muusi, mi anndaa muusi en ndi ɗo haaɗe wonkam. Ilo wi mbo yongo kaggu o mema ketungol nan toon. Mbaɗa e kine ma, mooma e tiinde ma. Radio Dingiral Fulɓe. Ɗum ina itta muuseendi hoore debbo pullo. Arɗo Jaabil Demba Simbin Paate, Jaabil Paate Maka Hammadi Haari, Hamma Jaabil Demba Simbin. On na anndi ɗum no feewi. Debbo pullo immi memi ketungol, moome tiinde muɗum, waɗe kine muɗum, muuseendi ndi ɓeydi. Yehi haa jamma o jenngi no feewi. Debbo pullo o wi Ilo, Ilo wi mo naam, o wi min cikkumi mataw ko ñittotoomi jooni ko, ina niɓɓiɗi kono way kono ngaañi. Kanko kam jonngu o e waatoore nde nanngi. Ilo wi mbo lelo tan, o leli nde yahata haa caaga calaatu, taw o ronkiti haalde paawngal hawiima. Ngoriije gadane, debbo pullo o hoote joomum maayi. Luukaali luuki, debbo Ilo maayi, ɓe ngubboyi debbo o, ɓe ngarti. On ñalawma gasi haa naange muti. Ilo Yaladi noddi Hammadi Ilo e Bacam Ilo e Maarin Ilo e Diko Ilo, ɓe nayo Ilo jibini. O wi Hammadam, Hammadi Ilo wi mbo naam. O wi mbo Hammadam, ayi oɗo joom suudam maayɗo. O wi mbo aa, o wi o ko jonngu e waatoore wari ɗum. Bandi ko gorko garnooɗo ɗo ñanden, adduno ɗum ko ina memtini mi waɗa. Miɗa anndi memtinnoomi ko waɗa mbele miɗa maaya, o rona teŋe makko o nawa. Min kaaldi ɗum o wuli, o waaci waatoore nde jaggi mbo o maayi. Kono min ne haaɗi mi memti waɗa o, anndu Hammadan ko mi maayoowo. Jooni noon, mbatta hakkille e hoore ma, nodda miñiraakon ma ngara mi rentina on, ngoppe waɗa loosol kelli woppi on, woto fulɓe ngayno. Hammadi Ilo wi aa. O wi min noon ko subaka janngo maaya mi minino. Yehi haa weeti subaka. O noddi Hammadi Ilo e Bacam Ilo e Maarin Ilo e Diko Ilo. O wi Hammadan so mi maayi janngo subaka. Hammadi wi mbo aa, o wi so taw ko haasidaagal waɗirnoo ni, ma fulɓe nganndu ko min jeyi nayi. Hay nagge woote mi accataa e aduna, nayi fof mi nawata ɗi min jeyi. Ma fulɓe nganndu ko min jeyi nayi. Hammadam hay aan hoore ma mi accirtaama nagge. Hammadi ndaari mbo gite muɗum mberli gonɗi. Baaba ne weli kono jawdi ne weli. Ɓinɗo anndirta ɗum ko so bammum ma ina acciri ɗum jawdi ko seeɗa aanata. Radio Dingiral Fulɓe. O wi baaboyam aan jibini min, aan woni Ilo Yaladi Jaaƴ. Aan woni annde mi fulɓe, aan jeyi jawdi fof. Maaya njaada e nayi ma minen min mbaasa heddoraade hay woote min ngonta seeɓɓe ɓaleeɓe. Ɓiɗɗo no yurmini, Ilo wi mbo Hammadam ma mi accire nagge woote. Ma mi accire biigel dikkel na saawi ngaari mbuunaari. So mi maayi janngo noon hay pullo yiyata yanandam so Allah jaɓi. So mi maayi janngo subaka min Ilo. Yehi haa gooski ki haɓɓaama. Hammadam wi yo jaambureeɓe njogo gooski ki. Aan e miño en ngarduɗo mbiyono ɗon kolla ɓe ɗo baamon ubbete ɓe njaɓat. So ɓe njaɓi, nayam fof ko mi jogorɗo yaadude heen. Ma on nan diiraango ina diira. Ko diiraango nayi. Ko aduna diida ko Hammadama meeɗaani nande ngo, ma aduna bona meeɗaani nande hono maggo. Ko diiraango jawdi. So nayi ɗi ngari, ko ɗi jogorɗi feraade yimɓe, alaa ɗi beroto yimɓe, haa ɗi ɓadiima, kaalana miñiraakon maa kon mooloɗon e len. Nayi ɗi jogiiɓe gooski ɓe, nayi ɗi ko jaɓɓooji ɗumen maaya haa mbaata no jaañi ndungu ni, so moolaaki e leɗɗe onon ne maayo. So ɗi njehii noon haa gila subbunde subaka, haa alaa sara, ndefta e lappol he. Ma on tawoy biigel dikkel ngel ina leli, e ngel saawi ngaari buunaari, koyngal maggel na fokiti. Miɗo wonde ngaari jinne ngootiri ina wiyee Baaje, hoɗi koye maayo geej he. Ina woodi cefol gootol. Sa janngi cefol ngol, ala. Sa janngi cefol ngol, Radio Dingiral Fulɓe. Ma ngaari jinne ndi ar tawan ma nagge nge. Kala no njiiɗa ngaari jinne ndi no towiri nagge nge. Sa jibiniraama gool ma towira noon, Hammadama wasata nayi. Ma nagge woote nge wilte aduna. Cakkite aduna ma yettoode fof heɓe nagge woote. Cakkitde aduna fof ma heɓe yettoode nagge wootere. Hammadi Ilo wi mbo e, Ilo Yaladi wi e, Hammadi Ilo wi e. O wi Hammadam nge saayi ko ngaari mbuunaari. So nge jibini ngaari ndi, ɗaccana ngaari ndi heen enndu wooturu ma diwnu ɗum. Ndu enndu wooturu ɓira ma on kaar kosam. Ndu enndu wooturu ɓira ndokka hoddiiɓe ma pecca. Enndu heddi ndu so ɓiri mofta noon hoɓɓe yahooɓe. Koɗo fof garɗo ndokkon ɗum. O wi eey. Yehi haa on ñalawma gasi. Alaa sara. Ilo Yaladi noddi Hammadi Ilo. O wi Hammadam, Hammadi wi mbo naam, o wi Hammadam hannde tigi ngannda ko malaa mi nagge. Hammadi wi mbo ko woni baaba gite Hammadi no mberloo gonɗi. O wi Hammadam sa yehi to wurnayi to hannde. Gool fof baawɗo jogaade tooñƴe muɗum, a tawan no yeyre muɗum ne heewi kosam. Kanji fof ɗi njiɗi ko mi ñaama e kosam majji hade mi maayde. Iɗi nganndi ko mi maayoowo janngo suba. Sa faye yaade wurnayi ngara mi rokku ma korel, ɓiranaa mi e kosam gooleeje ndunnguuji he ngaddanaa mi. Mi ƴeewa so taw ganndal no jogori heddodaade e nagge ngaccirtu ma mi he. Yehi haa alaa sara, Hammadi Ilo ne yaha wurnayi o aroyi baaba mi arii de. O wi ƴettu ngel ɗa korel ngadda, o ƴetti korel ngel o wi naw. Sa yehi gooleeje ndunnguuje baɗɗe tooñƴe ɗe, ɓiranaa mi heen gooleeje ɗe haa korel ngel heewa keddam, ngaddanaa mi keddam. Hammadi Ilo yehi. Nden Hammadi Ilo yottiima, tawi gooleeje ndunnguuje ɗe ina mbaɗi tooñƴe, jeeye mumen ne keewi keddam. Woote fof yerem ne heewi keddam. Tummbo nge nge tummbaani. Ñale ndunnguwe e ñale tatiwe. Jeeni woote rebbe heen fof yerem ne heewi kosam. O ɓiri gooleeje ndunnguuje ɗe haa ɓirdugel ngel heewi, o tambi o nawti. O ari alaa sara, o tawi Ilo Yaladi Bajo ne jooɗiiɗo hakkunde galle ɗo. O wi baaba keddam mbinoɗaa nani. Nden o totti Ilo Yaladi keddam ɗam, cukalon makko kanko Hammadi Ilo no to pija ko taaniraakon Ilo. Ilo wi kon maama, kon mbi mo na, wi hi, ngare njare keddam. Kon mbadde makko ata. Kon jotto hokki manngel ngel, ngel ture keddam, men toki di wi, maama min mi yaraani ɗam keddam. Ilo wi mbo yar maama mum, alaa min mi yarata keddam ɗam alaa baaba. Ilo wi mbo e ko woni keddam ɗam alaa baaba, o wi ɗam ɗo keddam, aɗa mala kosam tan kono wonaa kalal di rewi nagge ngel. O wi ngel immo ɗon nden, o wi ngel anda ya. Tokosel ngel, ngel yotti wooɓe keddam he, wukkiti keddam ɗam rufi haa laaɓi, wi maama min ne kay mi yaraani. Ko wi ɗam alaa baaba ko ko goonga. Ɗum ne maama wonaa kosam ma ko ngarduɗam, a maayi. No neɗɗo yanondirta e taaniraaɓe muɗum. O ndaari cukalon kon gite makko mberli gonɗo, wi Hammadam, Hammadi wi mbo naam. O wi ndeke nagge ngacciranmi on nge ma heddoto e ganndal, kon ɗo won ko nganndi. Ndi yehi haa ɗum ɓenni, yimɓe kerti kirtima leli, haa jamma jengi, Ilo hejjitina faawa. O noddi Hammadi Ilo. Hammadi Ilo ari, o wi Hammadam, Hammadi wi mbo naam. O wi min ko ndokkanoomi ko gasi min Ilo, ko mi maayoowo janngo subaka, o wi mbo aha. O wi mbatta hakkille noon e wambaaɓe yumma e bamma. Mbatta hakkille ma e yiɗɓe ma. Mbatta hakkille ma e maccuɓe fulɓe. O wi Hammadam piyanɗe gadane na ngaroya, o wi mbaawa ko ɓiɓɓe rimɓe loowanteeɗe kono ko maccuɓe mumen pelleteeɗe. Ɗum woni konuuji ne ngaroy caggal ɗum. O wi kala keewɗo maccuɓe ko on foolata. Kaɓa welnaade maccuɓe, nde nde yahata piyanɗe gadane ɗe ngara, tawa heɓi maccuɓe. Ɗum woni nde ruggooji ngari ɓurɗo heewde maccuɓe fof foola. So maccuɗo yawi, so pulaajo yawiima maccuɗo pulaajo, tawa fiyande araani tan. Ɗum kam haa hannde. So neɗɗo yeddi ɗum, ndaara Ceerno Bari to Harasi. Nden yehi Ilo ina faawa. O rentini ɗum ɗo Hammadi Ilo. Yehi haa saanga salaatu. Ilo Yaladi ronkiti haalde. Mbuuɗu naange o ne ƴeeso. Ilo Yaladi na hoota e joomum. Luuka luuki Ilo Yaladi maayi. Wambaaɓe ndogi ngari na ngonde e kolli mum. Ɓe mbiya mo yummen Hawa e baamen Adama dañi Siita, Adama Nuhum, Siita on dañi Annabi Nuhum, on ko Saayi Banke Deede, Annabi Yaaɓa Deede, Yaasin Yaaɓa Bun Yaasin dañi Maaka mo Ubba, on dañi Boɗewal Maaka no Jaaligi, Boɗewal lumbi faytooro Jaaligi hedde reedu Fuuta. Sangre Boɗewal e Jobdi Boɗewal e Haɗalle Boɗewal Saadiga, Sangre dañi Jaaƴe Saadiga, on dañi Yaladi Jaaƴe, Samadi Jaaƴe, Tiwalli Jaaƴe, Helleeri Jaaƴe, Tumura Jaaƴe, Makaña Jaaƴe, Alaydi Jaaƴe. Jaarga de leliima. Hammadi Ilo e Bacaam Ilo, ndengaan Bacaam Cokko, ndengaan Manne, ndengaan Caɓilam Cokko, Juntugin Caɓilam e Jaalo Caɓilam e Wuluude Caɓilam. Hammadi Ilo wi wambaaɓe, wambaaɓe mbinaam, o wi asko ngo yoni so mi wiltii mi okki on nagge. Alhaji Samba Sy ɗum taki haa jooni, kala ɗo mawɗo pulaajo maayi minen wambaaɓe miɗen ndona heen nagge haa e ñalngu hannde. Ɓe mbaɗi mbo heen. Hammadi Ilo ari wi oɗon mbaawi joganaade min gooski baaba ki, min ƴeewana on ɗo baaba ubbete. Ɓe mbi wallahi Hammada minen kay hannde hay batte alaa ko min mbi on ngollu heen. Miɗen mbaawi joganaade on baam mon, kala ɗo weli on baam mon ubbe, kollon min hay ngaska woto ngase, miɗen mbaawi fewnude haa feewa onon kay batte hannde min jammiraani. Taw gila feccere jamma, nde Ilo fuɗɗa faweede, seeɗa fof leydi ndi waɗa gidi, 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 yeƴooɓe ndonka anndude so dow walla so ley, tawi ko diiraango jawdi ndi. Nde yahata haa weeta, so yimɓe ina kaalda ko ma neɗɗo turo e nofru neɗɗo haala diiraango jawdi, ɓe ndonki anndude ko ngoo ɗo diiraango woni. Ndeen ni ɓe kaɓɓi mbo e gooski, ɓe ƴefti gooski ki. Diiraango ɓe nani ɗum, ɓe lemi, ɓe coyni nayi ene ngiwra e baŋŋe hirnaange maɓɓe, ene peemi funnaange, ɓe nganndaa ɗo nayi ɗi kaadde asamaan. Saahal maɓɓe nayi na ngara, ɓe nganndaa ɗo kaadde asamaan. Haa ɓe mbatti wiide Hammadi Ilo, enen kam ɗiɗo nayi noon, ɗi nayi ko ene keewi koy. Sa wallaani en de ɗiɗo nayi peroto en. Eɓe kaan haala haa nayi ɗi njogori feraade ɓe. Hammadi Ilo e miñum en moole leɗɗe. Nayi ɗi mbadde joginooɓe gooski e ada, wonaa yimɓe ɓe ɗi dartata ko Ilo yalani. Ɗi njotti ɗi peri yimɓe ɓe. Ɓuji ɗi mbaɗi gallaaɗi muɗumen logge gudde gooski he. Worɓe mawɓe pokkondiri, o fawe koƴƴuli gay. Ɗi njaaɓani funnaange. Joginooɓe gooski ɓe, nayi ɗi njaɓɓi ɗumen maayi haa laaɓi mbaati no jaañe ndungu ni. Ɗi ñalli dogde gila subbundi subaka, hay gooto yiyindirta e goɗɗo. Punndi ndi na tuggi e leydi haa totte asamaan, diiraango no wonti wooto, hay gooto nanndirta e goɗɗo. Ɗi ñalli dogde gila subbundi subaka, haa saanga alaa sara. Ɗi mbatti addirde taƴe taƴe. Haa ɗi ɓe mbatti nande hankadi ko diiraango ɓe nanta, kono ɓe natti yiide nayi, nayi njehi haa laaɓi njalti aduna. Hammadi Ilo wi miñiraaɓe ɓe, ngare njehen, baaba no wino mi yembatte lappol nayi he won ko haalanno. Ɓe pokki. Eɓe njaha, eɓe njaha, ɓe coyni nagge ngene ɗiɗi. Hammadi Ilo ari yutti nannge allaadu nagge he. Bacam Ilo wi Hammadi mawnam so nge jibini ndokkaami. Maarin wi Hammadi mawnam so nge jibtini kadi ndokkaami. Wi Hammadi mawnam jooni holno nawtirten ngeeɗo nagge? Hammadi wi won ko kaaldunoomi e baaba. Kono ndumtoɗe onon ɗum heƴata e koye mon. Won ko noddanmi ɗon arana ƴetta nagge nge. Baaba wino so on njii ɗum onon on kaange. O rokkaani on ko min o rokki. Ɓe ndumti. Hammadi Ilo noddi ngaari jinni ndi, ndi yotti. Nde o noddi ndi tan ndi yaltidi koye ɓooɗe leydi. Sa yande leeɓi ɗi na ndaaso e leydi. Ndi turi ndi ƴetti nagge nge. Ɗe koyɗe keedi o ga baŋŋe junngo makko, ɗe koyɗe keedi o ga baŋŋe junngo makko. Ndamndi Amadou Wuro Paate Matel Kumbango Takko Lawaari Ngedi Jawɗo to Bane Dabel. No ƴettirta gool ma ni ndamndi. O towiri noon gool o. Ɓe ngari, o towiri noon nagge nge, ɓe ngari haa ɓe ɓadi. O wi ngaari jinni ndi hanno ɗo ko ɗo baaba yamirno. Ngaari jinni ndi joƴƴini nagge nge, mutore leydi. Ɓe ngaddi nagge nge, ɓe mbaɗani ɗum danki haa koyngal ngal jokki nagge nge jibini ngaari mbuunaari Ilo wi noon. O wino Hammadi Ilo noon so nge jibdine nagge, so nde jibdine nagge e ñalbi tati. Yo hirsu yumma o accida ngaari nde bandum en rewɓe. Hammadam sa accidi ngaari nde bandum en rewɓe, ma yettoode fof heɓe e ngeeɗo nagge so Allah jaɓi. Cakkitde aduna yettoode fof tawa heɓi nagge. Haasidaagal noon na heen, so mbattu haa gooto fof watti haasidoyaade goɗɗo, ma nayi mbattu haasidaade on haa njiiron gite mon. Ɓe ngartiri nagge nge jibini ngaari ndi, Hammadi na ɓira heen enndu wooturu galle mum gaynata. Nduya enndu wooturu ngaari ndi na ɓira na haara, na muyna na haara. Nduya enndu so ɓiri ɓe ndokka hoddiiɓe ɓe pecca, heddi ndu so ɓiri ɓe mooftana hoɓɓe yahooɓe. Ɓe ngoori noon, haa watti so koɗo ari, ɓe njolaama haasidaade hoɓɓe, koɗo salmine haa gasa, wiye bisimilla jooɗo ta kosam na nder suudu ɓe ngittanaani ɗum. Allah itti barke enndu hoɓɓe ndu. Watti so laroɗe ngarti, ngitte heen nawane galle kaari en, minen hankadi min mbaawa nawande hay gooto, baawɗo fof tan arana, so ɗum alaa yo won ɗo. Pullo fof no hersa banndum, ina e jogiiɓe gacce ɓe caloo yahande. Ɓe wuro ngo anndi koye hadde ɓe enndu maɓɓe, enndu mumen woni, Allah itti enndu wuro ngo. Heddi enndu maɓɓe e enndu ngaari ndi. Nde ngaari ndi yooraama, rewi nagge nge, jibbini ñalbi tati, ɓe kirsi nagge nge, ɓe cakki ngaari ndi heddode banndum en rewɓe. Gooto fof heɓi heen, kamɓe ɓiɓɓe Ilo ɓe. Nde yehi hankadi haa huunde juuti, ɓe nayi puɗɗiima heewde e juuɗe maɓɓe. Gooto e maɓɓe fof heɓi heen, watti kala mo nagge muɗum jibini heen, saloo ɓirde nagge nge, mbele gool muɗum ne yaawa mawnude tumba, mbele na ɓurto oya, kamɓe njiidi yumma e baaba noon. Gooto fof watti haasidaade goɗɗo, saloo ɓirde ko jeyi ko, Mbele ina heewa nayi haa ɓurto oya nayi. Nayi ɗi ne mbatti haasidaade. Watti nagge jibinat tan, tawa hay toɓɓere alaa e muɗum, na waɗi enɗi nayi, enɗi ɗi nayi fof no nguuri, kono waawaa wurnude goollo. Ilo Yaladi wiide cakkitte aduna, ma haasidaagal heewoy e hakkunde fulɓe, hay nayi cekana fulɓe, kaasido ɗumen nagge jibina, tawa hay toɓɓere alaa, na waɗi enɗi nayi ɗi maayaani, kono salo wuurnude goollo. Wonaa alaa kosam ko sali wuurnude goollo tan kam ne na haasidi pullo. Ngati Baccel Barmacal ne heewi hono ɗin dabaaji. O Ilo Yaladi wiino cakkite aduna noon, ma yettoode fof heɓ heen. Jooni noon cikkumi ma taw hay sinno woni jettooɗe ɗe keɓdaani nayi, ko heewi heen kam heɓii nayi. Haɗa ngati hade nayi ɗi bonde, hay tuubakooɓe taw keɓii heen. Ko ɗo yeewtere nde haaɗi.